Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama no feewi, on njuuraama, on mbeltanaama no haanti ni. Hannde on nganndi, machallah, ko ñalawma mawɗo ɗo e leydi Sénégal, yiide ko ngannduɗaa ko woni Sénégal yaade to ngannduɗaa to woni to Cameroun, taw noon ko Coupe d'Afrique. Ɗum noon, machallah, on njii leyɗeele ɗe kala waɗaama habillé no haanirta ni. Sukaaɓe ngummiima e doole, machallah, ñaantiima ngam noon waɗde soutenir ko ngannduɗaa ko woni équipe nationale du Sénégal. Ko coupe o tigi ɓe mbii ko ɗum ɓe cohli. Ɗum noon, machallah, avant match o, on njii hannde engouement o no yaata ɗo e leydi Sénégal. Machallah, way kono 2002 yimɓe ɓe nguuroto o sahaa. On njii ɗum, machallah. Sunu Sénégal yëngatu na. Nanu am fayda, nanu am fayda, nanu respecté sunu Sénégal. Cey àdduna, potu ndaa la, ay ko nga na, jox sa morom na. Tigi rigi, machallah. On njii, machallah, en njii ɗo rewɓe, machallah, dariiɓe, nana ñaanti haa jooɗi. Ɗum noon, kamɓe fof ko waɗde supporté haa yooɗi, arga seeɗa. On njii ko moye Sénégal o ɓoorni. O waɗi maquillage vert, jaune, rouge. A salminaama, innde nde, yettoode? Eyi, ko Mayram Samb mbiyetee-mi. Mayram, han kam, machallah. Hannde minen fof ko min mbeltiiɓe. Yo coupe o ar ɗo, ko ɗum ɗon toon minen min cohli. Ɗum noon, machallah. Ene wayno won goɗɗo coyneteeɗo ɗo, nana waɗi maillot makko joɗɗo. Ɗum noon mo ara ngam noon yewtidde ko ngannduɗaa ko woni banndiraaɓe. Kono won ko yiyaa e ko ngannduɗaa ko, on njii o vert, jaune, rouge joɗɗo. Innde nde e yettoode? Sam, Aliou Sam. Aliou Sam, an ka ñaantoɗo, ñaanɗa ɓiye? Ah, min no mi nanaani pulaar de. Ko jolfo kaalani. Kono haal seeɗa tan, hannde ñalawma o holko tinata? E, instant ke bonde wuli moom, instant moom. Ɓernde mum no ɓuuɓi. Inchallah rabbi. Ɓe fi Égypte 2-0. Argay, est-ce que aɗa jogii confiance? Illahi, no feewi. Eyi, yandi ko xanaa. 2-0 kaw suuf. E biyam. Confiance tan. Wutte o no foti ñootirɗa ɗum? Muñen, 5000. Fof ko Sénégal. Wallahi azim. Eyi, ko Sénégal tan. Machallah. On njii no waɗi ni, o ñaantiima, o ñaanti ɓiyi ko. Kono won baɗɗo ɗo moye, baɗɗo fayda, machallah. Ɓe mbii konko woni Kalidou Fadiga. Kono noon, en njii e caggal moye makko o waɗi rendre hommage ɓe ngannduɗaa, machallah. Hommage à Pa Bouba Diop e o mo ngannduɗaa woni Bruno Metsu e o mo ngannduɗaa woni Bokande, machallah. Ɗum noon ko weltaare tigi woni heen. Pourquoi mbaɗɗa ɗum ɗo? No anndi sport ko continuité. Ɓe won ko ɓe mbaɗi ɗo. Sukaaɓe ɓe ngari rewi heen. Eyyi, ko waawi wonde fof, amin jogini ɓe njukkal quoi. Eyyi, ko ɗum noon rek. Ko ɓe mbaɗno ɗo ko, ɗum woni ɗo haa jooni. Eyyi, ko ɗum tahi mbaɗmi nii quoi. Aɓe kamɓe équipe 2002, aɓe mbaɗno rêve addude ɗo coupe o, kono ɓe ngalaa on chance. Eyyi, football ko noon rek. Comme kamɓe liggi ɗum ɗo. Eyyi, anndi hay équipe o haa jooni 2002 o nani heen, Lamine Diatta en nani heen, El Hadj Diouf en nani heen, Aliou Cissé woni coach o. Kamɓe fof amen heen. Eyyi, fof ko gootum quoi. Eyyi, Allah waɗan men ndam rek. Est-ce que le moral est bon? Non, le moral est bon kam. O kam ko boss amen. O ko boss amen, wallahi Allah. Eyyi, min wiima noon. Piyata Égypte? O, so ɓe dañi duwawu normal kamɓe, min fiya ɓe 2-0. Kono so ɓe alaa duwa, min fiya ɓe ko ɓuri 2. Mais Égypte ko équipe kulɓiniiɗo. Non, alaa problème. Égypte o ɗo wonaa Égypte nden. Égypte nden konko waawno ɗo. Ay, sa yi sept étoiles maɓɓe o, nden kamɓe mbaawno ɗo. Kono wonaa oɗo Égypte. Ma min piimo, min njaha qualification mondial, min fiya mo kadi. Min wiima noon. So haali ɗum, wonto fowi ɗum, parce que konko, kon joueur nawetaan, te won ko annde football, parce que wimo ko fof ko football. Kono Belal, hannde, holno nguurduɗaa Sénégal? Way kono en 2002 arti ɗo. Eyyi, ko 2002 arti, ɗum ɗo mbimami football ko continuité. Ko ɓe liggunoo ko woni ɗo haa jooni, ɗum ɗo mbimami ɗum ko continuité. Football ko nii quoi. Kamɓe liggi, sukaaɓe ngari jokki. Anndi sukaaɓe ko ɓe mbaɗi fof ko kamɓe ɓe miijotoo. Ɗum ɗon tahi affaire o kam, yo Allah waɗ heen ndam rek. Ɗum min ñaagotoo quoi. Eyyi, ɗum min. Ɗum noon, yo Allah hokku amen coupe o naata ɗo e leydi Sénégal. So weli Joomiraaɗo, yimɓe mbaɗa jubilé avant et après, inchallah. Ɗum noon, Thiat, en continue nde tawnoo, machallah. Wonaa Médina Gounass tan, ko partout, partout, partout. Yimɓe nana puɗɗo waɗde ko ngannduɗaa ko woni waɗde fête, ko ngannduɗaa ko woni victoire o, yo Allah addu ɗum e dow jam. Ɗum noon, ɗo e leydi Sénégal, avec équipe 2020-2021, machallah, Sadio Mané en, Kalidou Koulibaly kam, kam kooliɗo no feewi e défense. Hannde holko poɗɗa e Kalidou Koulibaly? Non, Koulibaly niveau mo jogii o, ko po o rek, sinon ko daneejo. Min, o ɓuri ɗo quoi. Kono anndi africain kam, ɓe mbatta ɗum favorisé nder football dow quoi. Kono Koulibaly ko waɗata ko, tubaab ɓe sam mbawa ɗum. Wallahi Allah. Niveau mo woni o, Allah ɓeydu rek. Allah ɓeydu quoi. Merci beaucoup. Ɗum noon, Thiat, en jokkan, en jokkan. E jubilé, jubilé. Sénégal. Waaw, yow, lii lan la tamit? Ah, lii la socc la. Yow, xanaa yow yaa yor cumbukaay gaay? Non, cumbukaay yi supporter rek. Waaw. Waaw, socc bi lu mu ci tamit? Ah, socc bi aar la rek, yaa ma gën a xam, waaw, kon ni ko booy waxee. Mais tey, nan nga gisee engouement bi, comment match bi jotagul, mais nit ñi dañoo am confiance daal? Waaw, dañoo gis ni ndam li day ñëw rek, incha Allah. Waaw, loolu daal lañ gis. Tey man, ay pa ak mère ñëpp a, waaw, def jaune noir, jaune kii, vert jaune rouge. Waaw, bëgg jaune noir. Vert jaune rouge. Waaw, mooy loolu, billaahi. Waaye tamit, cooc bi, est-ce que tettaluñ la ko tamit? Non, non, damaa xëy rek, sama inspirement ma génn, daal di laal socc gura, def vert jaune rouge, étoile baa ngi ni. Waaw. Étoile baa nguura moo fi jaar. Mais tey, lan ngay xalaat, lan ngay xaar ci match bi? Ñaar ngay door Égypte? Ah, non, non, bëgguma kaa dóor 2-0 de. Benn bi laa ko bëgg a dóor. 1-0. Benn, benn daw na de. Loolu laa bëgg. Mu daw ba dee, loolu daal day. Final warul bëri bii, su bëree bii du neex. Merci beaucoup. 1-0 rek lañ bëgg a dóor. Waaw. Te am nga confiance? Waaw, am nañ confiance bu baax, ah. Waaw, le moral est bon. Tigi, waaw. An banndiraaɗo, alan hirndoyo, kono wen hakkille ma nane match o? Eyi, hakkillam nane match o. E hakkillam nane match o no feewi noon. Parce que so mi yettiima ni tan, ngonanmi koye match o. So mi fawi ataaya am tan koye match o ngonanmi. Mais est-ce que hannde ma liggo ko ngannduɗaa? Min, miɗa hannde. Est-ce que ma liggo ko ngannduɗaa? Mbaɗa mami liggo ko nganndu? Ah, bien sûr. Mbeɗa liggo, mbeɗa ƴeewa équipe nationale. Gañoɗaa haa para ngona e ɗum ɗo liggey ma. Ɗum noon ko mbelamma. Ɗum noon ko mbelamma vraiment. Le moral est bon. Ah, le moral est très, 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 très bon. C'est pas bon seulement. Ɗum noon, banndiraaɓe, amin ɗo kuccite mo ngannduɗaa hannde hay gooto watta mo présenté e ko ngannduɗaa ko woni ɗo e leydi Sénégal, nde tawnoo so tawi wiyaama football tan, hakkillaaji njahare mo ko woni Aboubacry Seydi Ba. Aboubacry, waɗ présenté banndiraaɓe, après, ngarten e ko ngannduɗaa ko woni question ŋaaji e ñalawma hannde mo ngannduɗaa ko ñalawma mawɗo e nder leydi Sénégal. Woni final Coupe d'Afrique mo ngannduɗaa, machallah. To ngannduɗaa to woni to Cameroun jouete, kono en poti fottude équipe kadi mo ngannduɗaa ko équipe keptinaaɗo woni Égypte. Keptina banndiraaɓe, hol gonɗo Aboubacry? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe, on calminaama. Mbiyetee-mi ko Aboubacry Ba. Je suis entraîneur au GFC Football Club. Eyyi, loolu rek laa, ɗum ɗo mbaawmi heen. Alaa, alaa, ɓeydu heen goɗɗum. Eyyi, eyyi, ngonmi aussi que je suis le secrétaire général du district de football de Guédiawaye, le président de la COSEF de Médina Gounass, la coordination nationale des écoles de football. Jooni min kam mi encadreur e mouvement Guédiawaye o. Eyyi, bokkumi kadi aussi amicale entraîneur AFG mo Guédiawaye. Aboubacry, hannde ñalawma o holko tinata te haydara heewaani taw? Eyyi, beaucoup de sensations, hein. Tinmi vraiment beaucoup de sensations. E yaakaar mawɗo noon mamin dañe équipe nationale amen o. Parce que sa ƴeewi depuis presque duuɓi nayi, joyi, Sénégal woni ko dow hoore Afrique, hein. Donc, nde ɓe njahanno to Coupe d'Afrique, nous avions eu beaucoup de choses à dire. Maanaam problème mental. Mental noon, min njii boy ɗi mental o nana e maɓɓe. Parce que yaade mbiyaɗa, sa yeehi, min cohlani koto coupe o, eɓe mbaɗi match uji haa e tolni, Europe tolni ɗo. Vraiment ko coupe o tan min mbaɗi sentir quoi. Eyyi, ɗum tan min mbaɗi sentir. Inchallah, minen ñaago Allah coupe o ara. Est-ce que wonani temps? Parce que duuɓi e kitaali Sénégal no fada coupe o ronki heɓde. Eyyi, depuis longtemps, ko ɗum mbimi jooni. Mbimi Sénégal gila presque 4 ans, 6 ans, eɗen ngoni e dow hoore Afrique. Hein? Équipe numéro 1 Afrique. Donc, il est temps Sénégal gagne Coupe d'Afrique o. Vraiment, il est temps. Ɗum ɗon dal vraiment woni yaakaar amen e équipe mamin dañ o. Waaw, équipe mamin dañ o, ɗum woni yaakaar amen e maɓɓe. E inchallah, ma to mam mbaɗ, mam coupe o ma ar. E onon nganndi kadi équipe potateeɗo ko équipe kulɓiniiɗo woni Égypte, ko ɓe ngannduɗaa a fadat mi gauche tan ɓe ndewa droite, ko saysayeeɓe e jeu no feewi. Mbete moral o no moƴƴi? Eyyi, a yii, Égypte, eyyi, ko kalɗa ko goonga, parce que kamɓe gonɗo équipe mo ngannduɗaa vraiment eɓe jogii kamɓe mental mawɗo kamɓe. Voilà, c'est une équipe gagnirɗo Coupe d'Afrique keewɗi. Donc, ils sont des habitués. Donc saɗa jouer e équipe baaɗe ni, il faut attendre à tout. Certainement minen aussi min mbaɗi préparation, parce que min nganndi Coupe d'Afrique o ko Coupe d'Afrique mental tan. Équipe mo ala mental gagnata mo. Et je pense bien que ne Sénégal cette fois-ci mental o nana e maɓɓe. Eyyi, ɗum mbaɗmi dal yaakaar. Mais kono Égypte ko équipe kamniɗo, ina hamni ha feewi. C'est une équipe, très belle équipe, ils ont des grands joueurs, ils ont des grands joueurs, et kadi ils ont un bon mental. Eyyi, jooni noon minen aussi, tout ce qui se passe, min nganndino ko ɗum ɗo fof ma aroy. E no min njahata Coupe d'Afrique nde, tous les experts du football Sénégal ont dit que c'est un Coupe d'Afrique o Coupe d'Afrique mental. Sa ala mental a gagnata mo. Et je pense bien que ne Sénégal mental o nana e booji ɗi, inchallah coupe o ma ar. Est-ce que a sikki so Sénégal acci seeɗa tan ha équipe adverse o boni match o, wotta ko bone he seeɗa e ko ganduɗa ko ɗum wonno ko yakar? Eyyi, tout ça dépend de l'entame du match. Et je pense bien que coach o, Aliou Cissé, s'est préparé sur beaucoup de échéances. Comme on joue avec une équipe expérimentée, nous, on est parti, en pari dal affaire uji fof. Cikkumi entraîneur o pari e situation ji fof. So équipe o darima, miɗen nganndi ko min poti waɗde, so équipe o ari, miɗen nganndi ko min poti waɗde. Eyyi, jooni c'est nous qui devons contrôler le match du bout à bout, de la première seconde jusqu'à la dernière seconde. Eyyi. An dal mbiyata ko Égypte ko hanki ko Modou Lo wino hanki Ama Baldé, kala ko ngadduɗa hanan ma taw ɗum ɗo, ko ɗum mbiɗa? Waaw, ko ɗum cikkumi noon, ɗum tan foti waɗde noon. Eyyi, dans les normes, ɗum tan foti waɗde. Ɗum noon, banndiraaɓe, on njii, machallah, no banndiraaɓe ɓe ndentiri ɗo, ɗo ko stade Amadou Barry mo Guédiawaye. Ɗum noon, machallah, ko maire sortant o mo ngannduɗaa woni Aliou Sall. Ko kanko tigi waɗi ko wowi waɗde ko, wi ko noon o accata Guédiawaye naaɓe, nde tawnoo omo yiɗi Guédiawaye naaɓe. Saabi tigi o hokki ɓe ɗum ko ngannduɗaa ko ɓe mbaawa ƴeewde match o. No ɓe ngoowno waɗirde ɗum e Coupe d'Afrique uji ɗi ɓennuɗi ɗi. Ɗum noon o watti ɗum, machallah. Saabi yimɓe fof ngari e keewal peewal. Yiyama ko ngannduɗaa ko woni sécurité ji kadi ngari ɗo. Ɗum noon ma yimɓe njiya match o e dow jam so weli Joomiraaɗo. Kono Ahmed Aïdara, maire mo ngannduɗaa kadi woni ville mo Guédiawaye aussi nan ɗo e deux voies ɗi, ma min njetto toon kadi, min njiya toon kadi no banndiraaɓe ngoniri toon, no jooɗiri toon e no njeewirta match o so weli Joomiraaɗo. Ɗum noon coup d'envoi o ko 19 heures, ene wayno fof yoni. Ko fodeteno duuɓi kitaali, ko fodeteno balɗe balɗe, ko fodeteno des jours, ɗum noon Caat bu Waalo yettima, match Sénégal Égypte, to ngannduɗaa woni to Cameroun, arrive, yettima, c'est l'arrivée, yettima, alaa hay dara ko fatte heen. Machallah, yimɓe ngari, les moyens vert, jaune, rouge, actuellement e leydi Sénégal hay dara heddaaki. Yimɓe liggiima no feewi, maillot ji ko jaranno 5000 waɗaama 15000, ko jaranno 10000 waɗaama 40000, hay bracelet ji ngannduɗaa ko 20 jaranno hannde, ma sood ɗum 60, 50, 80, machallah. Partout hannde ko vert, jaune, rouge yiyetee, ko ñalawma mawɗo, ñalawma tedduɗo, ñalawma mo ngannduɗaa machallah yimɓe fof no ngacci heen haqqille ɗo e leydi Sénégal, nde tawnoo yimɓe fof njiɗi ko ngannduɗaa ko woni ko coupe Caat bu Waalo. Ɗum noon machallah, tout de suite, coup d'envoi o wonata e to ngannduɗaa woni to Cameroun. Banndiraaɓe fof njeeɓa ɗum e keewal e peewal. So wonaa ɗo tan wonta ko ngannduɗaa tan wonde deux voies, njeeɓen match o, ƴeewen réaction ngaji avant match, après match, weli Joomiraaɗo, inchallah rabbi. Ɗum noon, let's go. Alhamdulillah, alhamdulillah, Caat. Ko fodeteno duuɓi kitaali, ko yiɗeno duuɓi kitaali, yettima 33e édition ko ngannduɗaa ko woni CAN, Coupe d'Afrique, kono Sénégal ronki tan ƴettude. Hikka noon Allah hokki hunde, hikka Allah hokki hunde. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Loolu di yëg actuellement. Salaamaaleykum soxna si. Kontaan bay bëgg a dee. Ndax boo xoolee tey Yàlla suñu borom tey defal nañu loo xam ne moom la ñu bëgg. Ndax ñaata at chaque jour bu ñëwee bu fi ñu yàqu ko. Wante Yàlla suñu borom kenn du moom. Lii la ñaan Aliou Cissé, machallah. Ndax jàmbaar la, gaynde la, lu ñaan gaynde la, bëggul mbuum yàpp la bëgg. Man dama si kontaan. Kon jërëjëf soxna si. Innde e yettoode. Min Guéram Guéladio, jeeyami ko Gamaji Sare Gama Duule Mama Tumbe Tumbe Joore Sa Welade. Ndeysaan. Hannde noon alaa ko wadde men ɗo sona weltaare. Min ngummi ɗo maraw. Hakkillaaji hito Tijjaani aan. Min, wallahi lazim. Hannde o sahaa kam wona weltaare tan. Sinno hannde tan ko weltaare won to haaɗano. Wondiri mo ngal min payi Bamule. Hannde ko min weltiima, min nganndaa no min mbaɗata. Hamin nganndunoo coupe o arat, barke Saykou Oumar. Ceerno Madane Mountaga wi coupe o arat, gila min pari heen. Hamin nganndunoo wonaa ni tan yaratnoo. Ɗum ɗo ni, wallahi wonaa caahan. Coupe du monde so Allahu Laamɗo jaɓi arat. So Allahu Laamɗo jaɓi, inchallahu rabbi. So Allahu Laamɗo walli en, hakkunde men joomam arat. Ko ɗum ɗo tan min pona, ngal ɗo damal wonno. Allah udditi damal ngal tan. Ko heddi ko fof mataw ali. Alhamdulillah, yettude Allah. On njaaraama no feewi. Sénégal da koo mérito, barki Maam Sera Fall, barki Sëñ Fall. Lii dafay yàgg. Soxna si, man 2000 ba léegi maa ngi supporter Sénégal, barki Alxuraanu Karim. 2000 ba léegi di yeewu 6 heures du matin, bàyyi di dugg si këru jàmm yi, te boobu télé amul woon. Bëriwul sax laay wax. Barki Maam Sera Fall, kon ndam li dafa waroon a ñëw bu yàgg, mais ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñuy sant Yàlla bu baax. Man moom, sama lépp ci Yàlla laa ko wéeroon. Barki Maam Sera Fall, xamoon naa ne coupe bi day ñëw. Inchallah, maa ngi ñaanal gaynde yi ci kaw ca kanam. Barki Maam Sera Fall. Machallah, machallah, machallah. Ɗum noon, Thiat, en njahan leyɗe fof noon fusa o sahaa. Njehen ƴeewen ko woni e tali ɗi. Ɗum wonnoo ko Aliou Sall hokkunoo Guédiawaye naaɓe, ko o heewnoo waɗde ko. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri fittude aadi. O wi Guédiawaye naaɓe, hay so tawi mi perti, mala yiɗi mon, mala horsini mon, mi hokka mon écran géant, mbaawon yeɓde match o no haanirta ni. Machallah, on njii ɗum, on njii ɗum, on njii ɗum. Machallah. Sëñ Fallou moom, dama ko bëgg sama xol, lu ma ko ñaan dama koy may. Maa ngi sant Sëñ Fallou bu baax, maa ngi gërëm Sëñ Fallou, di ko ñaanal. Maa ngi gërëm Sëñ Fallou bu baax a baax a baax. Yàlla Sénégal jëlaat déwén coupe bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla déwén ñu jëlaat. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Sant nañ Yàlla, sant nañ Yàlla. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Thiat, newoon nga ma, sa waa ji loo ko ñaan mu may la ko. Muy Serigne Babacar Sy. Dama tiim sànq ci photom. Ma ne ko Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy, dimbali ñu, ñu jël coupe bi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Machallah, kontaan nañu. Allez, jumelé. Bu baax. Kontaan nañu bu baax. Sénégal. Tey suñu xol yi yëpp a sedd. Tey dañoo kontaan. Tigi. E innde nde e yettoode nde? E ko Amadou Bobo Diallo. Amadou, aan ka Guinéen wala? Oui, je suis guinéen, mais je suis d'origine guinéenne, mais nationalité sénégalaise quand même. Hannde on mbaɗi soutenir Sénégal no? Oui, on soutient le Sénégal. Le Sénégal, c'est notre deuxième pays. C'est vrai que c'est pas ici notre nationalité, mais c'est ici notre deuxième pays, quoi. On est content, vraiment content, quoi. Oui. Oui, mais oui. Bismillah. Alhamdulillah. Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulillah. Li soxla woon nañ ko depuis boobu ba léegi, xam nga, yaa ma gën a xam. Affaire bi tey lay doog a ñëw, vraiment kontaan, alhamdulillah, alhamdulillah. Sant Yàlla. Maa kontaan. Machallah. Barke Seydina Mohamed, dama kontaan. Lii dañ ko mérito. Ñun war nañoo mën a am lu ne. Coupe du monde dañ koy jëli. Barke Maam Seera Fall, maa ngi ko koy dagaan di ko ñaan, coupe du monde dañ koy jëli. Ci bëccëg ba tey maa ngi ñaan ci Jaalibatul Maraaxi bi. Loo ci ñaan Yàlla may la ko. Coupe du monde dañ koy jëli, Fall. Barke Maam Seera Fall. Jërëjëf. Ɗum noon, Thiat rewam, Thiat rewam, Thiat rewam. Paaɗen ko to ngannduɗaa to woni e nder. Te min puɗɗino ko ngannduɗaa ko woni reportage amen depuis ce matin. Ko toon min payi ngam ƴeewde réaction ngaji, holno ɓe nguurdata victoire o sahaa. Ɗum noon. Coupe bi buñ ko war a jël moo yàgg, barke Serigne Babacar Sy. Sadio Mané daa mun a dugal bii. Loolu moo neex si moom. Xoola, nañ dem fu leen neex, nañ dem sa monument. Monument dafa neex, nañ dem foofu. Te nañ dem waaye. Vous savez, si je gagne la coupe, je suis obligé de retourner sur Dakar accueillir les gens. Il m'a dit d'ailleurs, je souhaite que tu retournes à Dakar avant de revenir immédiatement. Donc, je serai à Dakar. Yo waɗ accompagné ko ngannduɗaa ko woni lion ngaji mo hokka ɓe drapeau, o wi ko mi yiɗaa hay dara so wonaa ko. Te machallah, aadi o timmi, ɓe mbaɗi ɗum no haaniri ni, tawno ɓe nganndi ɗum. Ɗum noon, njehen, njehen. Hannde ɗaanetaake, hannde jamma o ɗaanetaake, hannde ɗaanetaake, hannde ɗaanetaake, hannde ɗaanetaake. Moo yàq xar. Mooy yàq. Gannaaw yaa nga yàqante ñun. Billaahi yow.